Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jamma bela hetto mbela. En ngarti hannde jokkude ɗo yewtere nde ngonnoɗen e dow mum. Tawi koye deftere wiyeteende Koyɗol Muumunde Hammeli. En ngummiima noon Dunguru, eɗen ngarta ga e gurel Gala Caajo. To gurel Gala Caajo, subaka o ko kuunaali duro hojjino, meenaali jowdi orori, elnogol gooleeje no jiɗɗe kalmaade mbuuɗu naange tiggiingu e ndaɗɗuuji asamaan. Punndi ina ruppiti, weeyo ngo ina finni. Aynaaɓe ɓe ina palto, ina ceernda gowtuɗi oorngo e poɗɗi sabbaade jaamdi. Ma mbiya e ngoo wuro, mumanton Allah kon koko ɗalda e Joomiraaɗo baɗɗo arsugo makko ne cabbi aynaaɓe. Ɓe heen ordi ko hedde cakkatal, ɓe ñaltoyto noon ko hedde weendu Muusa. Ɗum ɗo ko natal Suwayneer e yeeso giɗaaɗo Yaya, ummitiiɗo Gasba ko ɓooyaani ngam wurtinde miijooji ɗi ekkollaaji Duwayro puɗɗi warde e makko. Giɗaaɗo sabu ceemdam mum heɓi certificat mum ko ɓooyi haa yalti gurel Gala Caajo watti janngoyde Duwayra. Ko aset e alet tan o heewi artude. Giɗaaɗo noon so arti, a sikkat o meeɗa ɗaanaade. O finayta subaka o ko tawa naange jiimti e hoore. Subaka hannde o kadi, Takko Waddel findi e koyɗi mum bonɗi. Omo simtana Aliw Muumo koyɗol makko. O leendu sawto makko ina ɗannodoo e uurngol kafe duppitiingol e wuddu bonni cafetière mo ɓe taari. Uureeki kafe subaka noon ina aalta heewɓe. E ngel ɗo gurel wonaa pinɗo fof sigga. Galleeji keewɗi ngultintu ko waalno e barme, jogiiɓe jawdi ɓe pinira foɓɓude. Ina gasa tawa ko ɗum farki Saarel haa ari sorɓinaade kafe. Salminaangu Saarel telɓini ciimtol koyɗi ngol Takko Waddel wonno e dow mum. Saarel ko gooto e mawɓe wuro Gala Caajo meennooɗo felloyde walde. E nder wuro ngo ɓuri wonde jeewtidiiɗo makko ko Docteur Sow walla Monsieur Ngaydo, jannginoowo lekkol. Ko toon o heewi dañde simme goro, kono kadi ko toon o dañata fartaŋŋe moññude farayse makko ñawɗo. Ɗo njiiɗaa mo fof, omo tuggi e sawru. Ko nduun sawru, heen sahaaji o hulɓinirta suhaaɓe. So tuggi hofuru, ko toɓɓi tan sukaaɓe carondirta. Nana eɓe mbiya, "Ndoge on maayi, ndoge Saarel nana fella on." Ɗum ina welanno gorko. Saarel ne ina jogii ko ina sammitira tooke fitina tenkateeɗo. Haala mbelka e daari ɗi o sortata e hakkille makko. Ko cewɗo dardaro, kono mbaadi makko fuɗɗiima yoltaade e teddeendi duuɓi makko. Subaka mo ummitii misiide fof, omo heewi ƴaŋde ɗo galle Aliw Muumo ɗo, ngam sippoyde e kabaruuji ɗi o waali finndude e jammaagu he. O wona e wiyde, sinno kural ummotonoo ko waañ, addanoo yande ko e tenko. Alaa, Saarel, aan kay a wonaa ɗo tenkoowo. Ɗo kay ko galle ma, ko taƴɗaa ɗo fof ina yawta. Ko Takko Waddel jaabi Saarel haala coomiika e nder jaleeɗe. Saarel heɓɓiti wi, "Takkoyel am, jeyaa e galle ko tato. Nodduyee mo, nokkanee mo e padee mo. Kala mo jeyaaka e ɓee tato ko tenkoowo." Ɓe peɗɗiti jaleeɗe. Kono yar kafe ma noon hade ɓuuɓde. Saarel fooɗi weer mum, ina jokki moññude pulareeje. Aɗa anndi ñalawma beloowo anndetee ko gila e kasitaari. Ko ɗum dey ɓurani mi duppuulu subaka. Ko ɗum ɓurani mi duppaala subaka. Aɗa anndi lacciri haako no wayi bonde ŋari ni, weli tablaade ko e niɓɓere, kono wonaa subaka. Sarel ina wooɓa, ina nawda heen payka, haa woodi pelle dilluɗe boowal, kono ɗum dartinaani Sarel. Sarel jokki ene wiya yo neɗɗo heño ƴeewoye docteur, tenkoowo mo toŋtata, yo yaawal luɓirde gila toŋkaaka. Sabu tenkoowo so toŋtata, toŋkete. Woodi daande jaabi boowal galle. Woni wiide tenkooɓe ɗiɗi e yeeso tenketeeɗo kaani ko toŋtondirde, kono wonaa toŋkondirde. Sabu so ɓe toŋkondiri, tenketeeɗo o hutoto ɗumen. E jam, nandu walla ko kañum? Takko Waddel wayno kettinɗo daande ngaala ni, kono omo sikkiri. Ko Takko Waddel artira ko, o teskaaki e yiide ngaala e wuro he. Wonaa duwaaw, wonaa janayse, wonaa innde, wonaa kurtungu. Alaa ko miiji ummaade salminoyde yimɓe. Wallahi ko kañum. Ko daɓɓel heewa dille, belɗo nande, mettuɗo yiide, yiilaade, yillaade. Ngaala jaabi mo ɗum. Ngaala tan fina dawa yimɓe. Miijooji ngoni e awde ko fotata saabaade dillere ngaala e o subaka, holko yaara yahata ceeɗu. Ɓuri jogaade fayre ko Takko miijiiɗo mbele alaa ko piroowo koyɗi o yiyani ɗum ko feewaani. Bisimilla, koɗo Allah. Ngaala jaabi, koɗo mo araani ina hoɗa, ko totta fof yaa taw ina moɗa. Mboɗo simmo, mbiɗa siiɓo, mbiɗa siipto. Ngaala naati ina moosa. Mooso ngo alti fayre Takko ordunoonde e miijooji kulɓiniiɗi. E nder deƴƴere bettunde nde, nde ɓe ngondi nde, Sarel moyti yalti, o yaltidi e konnguɗi. Sarel woni e wiide hankadi dey ko yo joom boru loppu boru mum. Ngaala jaabi mo, alaa fad kay, ko saami fof kocca mbaɗa e boɓel. Sarel wi, wallahi hay ɗum a ronkaani ngaalam. Jooni kay ndimiri yiye ndiyam ko ɓuri kalumbam mum. Tigi tigiiji tati kejjata e hoore gertogal. Sarel yaltidi e beytol hono no aadorino o waɗde kala saha. Sarel yalti, woppidi galle Aliw Momo e koɗo mum keeriiɗo. Ngaala janngi fayre e kulol e mbaadi takkundi. Naange nge fuɗɗiima jamfaade ɓeen jootirinooɓe ñalawma niwre. Mbuuɗu naange fusi batu haa caafe ɗe cariima. Nayi ɗi nduppiti to galayel saarordu ina pooɗonoo cakkatal, ina njogori ordude jake. Beyi e baali njaltiri dunel subalo ina ndogana ɓootere sewngo. Yewtere ngaala naatti e eelnugol borti e gooleeje. O woni e wiide kafe mbeli yarde koye nder bafe, sa fuɗɗiima yiide caafe, uddita baafe. Galle Aliw Momo laati welma kaala e o subaka. Mbelka e jaleeɗe momti fayre nde Takko Waddel wondunoo nde. Kono haɗaani hannde eɓe kaawa holko fotata umminde ngaala. Jooni kam Takko suɓii naamndaade. Kono ngaala, haalan min ko yaare har ceeɗu. Ngaala jaabi, "Wallahi Takkoyel am, hannde dey mi fintan, mi findaani e lekki amen. Mbimi yo mi meeɗ yaade, mi sanwoyo jiilol, mbeelam ɗowimi haa njettiimi ɗo. Kono kay aan ngaala, a heewaani finde oɗo waktu." Ngaala jaabii mo, "Aɗa anndi ɗaanaade haa naange heɓa e hoore, ko anndude so fini aɗa jogii ko cortuɗaa. Ko haarde addata harde, kono ko moftude waɗata neɗɗo wenndorde." Ngaala ŋaañi hoore, moyti bahel hade mum naamndaade. "Aan kam Takko, mbela seerti e koyɗi ma kulɓiniiɗi?" "Kay dey, so wonaano Saarel, ko ɗum tawannoɗaa e min kaala, haa jooni yiɗi pilta sahaa fof." Ngaala deƴƴi, hoyni mbildi ndi, o artiri gite, o fuɗɗi jokkude. "Mi haalan ma noon Takko, won hoyɗooɓe ko holleteeɓe, e se koyɗi ko tati tan. Koyɗol subaka wonaa koyɗol. Koyɗol ɗo puɗɗiɗaa ɗo ŋofƴaade wonaa koyɗol, kono ay koyɗol hakkunde jamma jogingol fuɗɗoode haa tirdi, ko ngol jojji hulde." Ngaala ina jaggi hoore konngol, Takko ina hojjini, ina watti e makko hakkille, kono ndeka giɗaaɗo Yaaya fini ɗo lelinoo ɗo ko boy, nani nder arkille, ina watti hakkille mum e ko ngaala firata ko. Takko jermuniri ko mbele maw fero ngoƴaaji mum e nder haala makko. Giɗaaɗo hettori ko ngam ɓetondirde ɗum e ko fuɗɗi yuurnaade e defte ko. Ngaala joofni joofnaani haa giɗaaɗo fooɗi arkille yalti, ina naaɗo, ina focco. O wi, "Baaba Ngaala, haala maa ka mi anndaa fof hol deftere ƴeftuɗaa ɗum, kono won ɗo yerondiri e haala Freud." Ngaala wi, "Freud? Min dey bajjel am, nganndumi Freud ko moomoteeɗo e ɓanndu o." Giɗaaɗo ɗo soppininoo ina sulmo woni e moosde. Omo wonnoo ndiyam e hunuko, o wufɗi, o wokkiti nde o fuɗɗi jokkude. O wi, "Freud won ɗo haali koyɗi ɗi ngannduɗaa ko muuyo mo neɗɗo wondunoo artata e joomum so ɗaaniima." Konngol giɗaaɗo joofaani haa Takko ferii mo e haala. "Wallahi yawri ko ngonɗaa o. Ngonduɗaa kay ko yorde gite. Mawɓe ina njooɗi ina kaala, aɗa nanna heen ɗemngal ma. Ko kaalɗaa ɗo ko sinno ko goonga, neɗɗo hoyɗanno maayde banndum." Giɗaaɗo jaabi, kono e ngol o lelnu daande. "Wonaa mbiɗon e aada mon, so neɗɗo hoyɗi banndum, tawata on koko hirti haa haaɗi." Takko Waddel moosi. Takko waɗani giɗaaɗo kelɓungol soko o deƴƴi. Kono Ngaala ina reerɗi e ko giɗaaɗo siimtata ko. Ko ɗum waɗi mo ɗaɓɓikinaade yummiraaɗo nde woppata soko o jokka. Giɗaaɗo ummii ɗo sulmotonoo, naatti ina jogii sarbet, ina momta gite mum. O mofti ko soccortonoo ñiiƴe makko, ɓooyaani o yalti. Elle omo faami Ngaala ina jarriba e ko o haalata ko. O jokki o wi, "A yii mi haalano on, neɗɗo fof fecci ko e pecce tati. Ina e makko ko woni les neɗɗaagu. Ko ɗum woni ko ɓattinta neɗɗo e kullel. Ko ɗum waɗi mo tinoowo, tuuyeteeɗo, joom muuyaaɗe. e oon tolno omo waɗa geɗe e huutoraade yamiroore hakkille makko. Neɗɗo noon, o tolno mo ɗowirta hakkille, o tolno mo ɗowirta golle makko hakkille. Kala ko golli ɗoon, omo joganii ɗum daliilu. Ina woodi kadi ko woni dow neɗɗaagu, so neɗɗo tolniima ɗoon, ko loowateeɗo. Omo waɗa ko daɗi hakkille makko. Janngo e jam o miicco holno o wanno haa waɗi ɗee geɗe. Giɗaaɗo laati ceerno. Sato ngo ina deƴƴi. Ngala ina jermini no mo kaawisa nanngi. Takko ina nanngi junngo e hunuko no kulanɗo bajjal mum ni. Aliw Muumo ina tuggi sogone, giɗaaɗo jokki yewtere. A yii so neɗɗo ɗaaniima jooni, won ko yalti mum yehi. Ɗo ɗum yehi fof, ko ɗum o hoyɗata. So a yii jooni mi hoyɗi mboɗo fetta bal min e sehilaaɓe am, ko tawata ko yalti am ko, ko to yehiro e ko yalti e maɓɓe ko, geɗe ɗe pottoyi. Ngala nana jermini. Mbele piroowo koyɗi e ganndaaɗo o ko jebbaliniiɗo e ko suka o haalata ko, walla o yiiti hoore makko e kelmeendi giɗaaɗo huutortoondi. Ko ngi suka o ina modda heen sahaaji kelme jiggaaɗe naattina heen. Aan kam ko penata ko fof a juuli? Ko Takko naamndi bajjo mum. Giɗaaɗo naatti nder suudu mum ngam juuloyde. Ko subaka walla ko feeñaanki. O ɗaldi Ngala e njaatigi mum ina paccira yewtere nde. Aliw Muumo mo deƴƴere mum addanno yejjireede ƴefti konngol. Min dey ko giɗaaɗo haali ko ina ɗesi mi naatde, sabu neɗɗo ina haawni. Won ko kotindimi heen dal. Takko telɓini konngol makko e maale njanooru. Aan kam ka koyɗannooɗo ɗaanaaki. Giɗaaɗo yalti ina yaltidi e konngol. Hoyɗooɓe tawa ɗaanaaki ɓe ina keewi dey neene. Neɗɗo fof ina hoyɗa tawi ɗaanaaki. A yiyaani biyeteeɗo Descartes o ko haali ko. Mbimi woppu ɗe kecce, ɓadoɗaa saɗa yara kafe ma. So Allah noon, Ngala welaaka ko haɗi giɗaaɗo jokkude ko. Ngala yewi ɗum, ummii ɗo jooɗino ngam fottude giɗaaɗo jooɗo e sara mum. E ɗaɓɓaade Ngala, suka o soppini e sara bammum cawndiiɗo ngam jokkude yewtere. Ƴeew baaba Ngala, neɗɗo fof ko ɗiɗo, ko neɗɗo teewu e ƴiiƴam, nanoowo, tinoowo, kono kadi ko neɗɗo mbirniindi. So a yeddi ɗum, ƴeew deftere Descartes nde. Won ɗo wiyata o meeɗi jooɗaade e duɗal, omo jaggi ɗereeji e junngo, omo miijoo, omo woni bannge goɗɗo e haajuuji goɗɗi. Ko ɗum waɗi mo naamnditaade hol heen gonɗo Descartes goonga e goonga. Mbele ko miijotooɗo walla ko miijanteeɗo? Ellee ɗo jooɗii ɗo, omo miijoo ko neɗɗo poofoowo, joom teewu e ƴiiƴam, kono mo miijotoo ko tergal makko mbirniindi ngal o loowi e laalagal. Ko ɗo tan nganndata neɗɗo fof ina hoyɗa tawi ɗaanaaki. Baaba Ngala e sahaa fof dimmbina hoore e maale jebbilaare. Takko Waddel ko ndaarata ko Ngala ina dimmbina hoore ɓuri ko heɗi suka o ko. Kono giɗaaɗo fayaani e ko neene mum hulani ɗum ko. Jokki e wiyde a yiyaani heen sahaa a ɓooroto haa laaɓa, Leloɗaa, miijoɗaa hoore ma, aɗa woni e jeere. Neeniraaɗo felliti dartinde mo. Aan kam ko haɗ ma woppude koyɗi ma ɗi? A ɓura wonde seytinel. Aɗa waawi wiide aɗa firta koyɗi e yeeso ngaala, so wonaa yorde gite. Wallahi neene fattan, so mi ɓenni hikka e kawgel amen ngel, paami ko Dunguru. So mi huñiima defte furoɗe ɗe, mi arti, jaraani ko aɗa yaha haa to baaba ngaala. Kala ko koyɗuɗaa, ma mi firane. Ɓe peɗɗiti jaleeɗe, ɓe njali jaleeɗe maɓɓe, ɓe puɗɗi taƴondirde tan, ngaala hawri paɗe mum. Ngaala woni e wiide, "Buuyam, waalde o e bannge, waalde o e bannge maayo ɓuri awreede doolinke. Hannde ndimiri yiyee ndiyam ko ɓuri kalumbam mum. Ko riiwannoo goral so dartaaki, goral fotaani dartaade." Ngaala yalti galle, ina ayno pulareeji. E oɗo sahaa, Dunguru heewaani punndi no feewi. Toɓooli ndungu njaltungu ngu tiɗɗi leydi ndi yantini. Ko goonga, ko kammu o juurtunoo fof, ceenal Dunguru moɗi, kono aɗa tina ngal ɗomɗiti, haa ngal natti yarnude ɓiɓɓe njaareendi ɓe ngal waawaano yarnude. Kono kadi e o sahaa, Dunguru ɓuraani welde. Woni boli e nder wuro ngo, ina ukkita luuɓeeki diƴƴe maaytuɗe dambiiɗe. Kono haɗata ko o dumunna ɓurani arani en yillotooɓe Dunguru. Keneeli Yarkoma mbatti jawlaade jubuli tule tuɗɗinooɗe. Ñalawmaaji ɗi ko nguleeki hiiɗata wuro ngo. Kono jammo so lewru ndu yayniima fitirla mum e dow ɗe ceene jalbooje, a sikkat ko kaŋŋe luulu walla marjaana jiimti e deeɓeele Kawsara. Ko ɓuri heewde e Dungurunaaɓe keewi ko yaltude wuro ngo, njaha diwnukinoyaade e dow tule ceene. Ɓe ɓuri waawde bismaade yimɓe ko tulde Welma, Welma Kaala, ɗo yontaaɓe Dunguru ubboyta mette mumen. Walla tulde Welma Kaala, tulde Welma Kaala sawnondiri ko e tulde Maslaha. So a dariima e ɗe tule, a jiimti e Dunguru jamma, wayata kono asamaan o sakkiti les, pooyon kon ngonti koode. O sahaa ko sahaa wellitaare mawnde wonande Bolol e Jaaga, jokkitoyooɓe e jeddi mumen ñalawma e dow ceene. Ɓe ɗiɗo ngonaa tan tagooje ñalawma, ko ɓe kullon jamma. Ma mbiya ni ko binndannde maɓɓe jamma ɓe ndursitto so ñalawma ari. Aan Bolol, min won ko haaymi. A meeɗi wiide mi lewru yahra, naange yahra. Eey, holko itti ɗum? Bolol jaabi mo. Jaaga wi, waɗi ɗum ko nde njooɗiɗen e dow tulde mbayniigu nde. Lewru ndu tolninoo ko e dow tulde Welma Kaala. Jooni ndu ari, haa ndu tiimti e dow koye men. Jooni dey kam, ko ɓuuti holliri, yeddi colɗo ko moosa. Bolol deƴƴi ko juuti. Mbele ko ronkude ko jaabi, walla o woni ko e yiilaade peeje ɗe omo famminira Jaaga? Bolol heɓɓiri wi, "Wallahi Jaaga, ko aan weemi. Ay tulde Maslaha nde no ɗelkirti ni." Jaaga yeeƴi e tulde nde, ko adii nde ina jaabto. "Eey, wallahi mi yii. A yii no nde wayi nanndude e kaŋŋe walla kaalis ni. Ina nanndi heen noon, haa teeŋti noon e nde tulde. A yii ɗo feɗeendu ndu joofi ɗo." Aywa, jooni noon, nanndude ɗum e kaŋŋe e kaalis, Mbele addani ɗum wonde ɗeen jamɗe dime? Jaaga heɓɓiri wi, jooni noon njiɗɗa ko nanndinde yeru ma o e goonga mo kaalmi o. Aan kaalɗa ɗo ko ko nanndi, min kollumaami ko huunde nde njiiruɗa gite ma. Bolol wi, njiɗmi hollude ma tan ko yitere yiyata ko ina waawi seettude e ko woodi ko. No ceenal ngal nanndiri ni e jamɗe, ko noon tan cikkirɗa lewru ndu woni koye yaade. Jaaga heɓɓiri wi, huunde ina ummi funnaange, aɗa fawi heen gite ma haa ari, haa tiimi e dow hoore ma, ina jogori ɓennude, mbiya yahata, e ndaw kaawis. Jooni noon, holno pamminirtaami lewru ndu bosaani? Walla annda ko yiyetee ko, ko ɗum njogiɗen ngam ñaawde ko woodi ko. Bolol heɓɓiti wi, paamirta lewru ndu dillaani, ko leydi ndi woni e yirlaade hoore mum. Koye ngaal jiilal njahaten haa naange nge walla lewru ndu heettoyen bannge funnaange walla hirnaange. Jaaga wi, sinno ko leydi ndi dillata kay, ma en tinanno tulde mbayniigu ina ɓosa. Bolol wi, dillaango leydi ndi yaajiri ko tulde nde ina tina ɓosgol mum. Yeru o tan ko mettelli. Sa jolni ɗum e bato o, yirlaango bato o mawniri ko mettellu ngu ina tina ɗum. Jaaga wi, aan kam ka mettellu walla aɗa haalda e majje? Bolol wi, mi rokkuma yeru goɗɗo. A yii sa joli e laana ndiwa o, so ko yehi haa dow, cikkata koko dari, kono ko nden ka ɓuri sirtaade. Ete sa soynima yimɓe ɓe, cikkata ko mettelli, Allah e famɗidde, kono kay yimɓe ɓe no ponno ni, ko noon tan ɓe poti. Mbimi, bolol foftinam, foftina hoore ma. Sinno leydi ndi yirlotono, ma gurel Gala Caajo meet tawde en ɗo. Giƴiraaɓe ɓe peɗɗiti jaleeɗe haa noose caayaaji maɓɓe ɗi naanni ceenal. Kono bolol jebbilaaki e yeru jaago. O wi, wallahi, tawde ko gite ñaawrata wona hakkille, mi anndaa no njogorɗaa wuurdude. Sehilaaɓe ɓe ƴefti laawol, ina koota e yamiroore jaaga. Ummo kooten gila haa ngaha ɗo, aan e miijooji ma ɗi ngalaa memaade. Boli Dunguru puɗɗiima jebbilanaade yamiroore jammaagu. So wonaa kullon wuro jamma. Bolol e jaaga koye makkon njeya. Alaa ko ɗippata e wuro ngo, ma mbiya nde saare ɗelkoore jamma, oljoore ñalawma ko sinkiinde e jammaagu he, fof koko wi meccew. Ko cirkaali colli keppuɗi ko weetata e dow lekkuule leewantooɗe ɓuuɓol jamma puɗɗingol fawde junngo e Dunguru woni ko nanate. Jammo e hoore mum, elle woni koye moykinaade, ina ruuɓana wenndoka. Dunguru fini e oljo oljo sukaaɓe sumbanooɓe uddirgol duɗe. Ɓe sukaaɓe ko sumbooɓe e welwelto ruttaade e duɗe, ɓe ko heɓɓe mbelemma e yiitude sehilaaɓe majjiranooɓe. O sahaa ko sahaa iirtugol bayraaɗi woni heen, tuutugol gilli e gaawgol jokkondire kese. E o sahaa ƴeewetee tan ko ummiiɗe e gure dowruɗe, mo suwaa taw naattude e surweende Dunguru. Mbabba koɗo ina weli koyngal, kono anndaa ɗo ñaande heedi. Giɗaaɗo natal almuɓɓe yii hannde ngal, ina seerti e ko o woownoo yiyde to Gasbo. E nder dille e gulaali janngooɓe ɓe, giɗaaɗo heewi tan ko joñaade, ina yeewtida e deftere mum. O wayɗo hono mbeewa koɗo e nder geddu. Hay so ɓe ndokkaama hojomaaji fooftere, giɗaaɗo kañum yaltata. Sahaa fof, o wujja gite, o werloo sukaaɓe fijooɓe. Ɗo ko goomuyel diwooɓe diidi, ɗa ko moɓɓolel waɗooɓe luurde e laarde, to ko sukaaɓe riddondirooɓe. E ɗee balɗe gadane udditgol, tonngu fof yiiti jalo mum haa heddii giɗaaɗo. Kono gila ñalawma gadano e duɗal he, giɗaaɗo Yaaya ina hettindoo refto doggol janngooɓe ɓe. Won innde wootere e doggol janngooɓe ɓe fiili e nder leppi miijo giɗaaɗo. Watti hankadi kala nde bajjel teeli, o naatata ko e lobugel miijooji. Ɓernde nde ina fiɓa, hakkillo ina fiɓta. Mo wiya e ɓernde makko, "Hannde de kala nde njiimoomi, mi naamndoto mo, o suka yettoode amen ko wootere, yanti heen kadi ko tokara nenam." Hay so wonaa ko ɓerndam hoɗi e makko ko, ɗum ɗo fof ko laabi ɗi mbaawmoomi yettoraade. So mi fotti e makko tan, woodat ko timmi e ɓanndam, ko ɓuri lobbinaade e terɗe ɓanndam ina dilla, kono kadi so mi noddiima ko mbiyanmoomi. Mbele o janndiltaa kam? Mbele o wiyata kam ko mi dowriyanke, mi anndaa diiraango wuro ngo? Ndeen ne dey, ko ɗo e Dunnguru njibinaami. Ngol ɗo so min potti, mi noddira mo ɓinngel baaba, ina waawi hay so njurum o jogoyam. Walla ni mi noddira mo tokara neene. Ko ɗiɗo miijooji giɗaaɗo waalata femmbude. Ko ɗiɗo miijooji giɗaaɗo waalata fenndude. Ko ɗe beñweñce piyondirta ina mbadda taaro yillo e nder hakkille suko o. Nde ko ŋatata ko giɗaaɗo, ko ɗum ŋarɓitta takko tokosel. Elle ko ɓowngu gilli ɓuuci ƴiiƴam giɗaaɗo, loowi e ɗam takko. Kono suko debbo o ne ina jogii kulol e o suko gorko tukkiiɗo e defte tan mo tukkittaako. Kala nde giɗaaɗo yaltini konngol, tawata ko jannginoowo noddi mo to alluwal. To ko Aliw Muumo woni mo haalata, gaa e Dunnguru ko giɗaaɗo luɓi jikku bammum cawndiiɗo. Sinno gurel Galo Caajo, sinno ko gurel Galo Caajo, bajjel ina heppa ko fawata defte mum tawa oori, kono ɗo ko njawdi tonngaandi. Ko nii ɓe ngoniri e aawde e nder ɓerɗe gulle jokkondiral palɓe e hoddiro. Giɗaaɗo nani fuɗɗo seertude e wutte gacce mo gurel Galo Caajo ñootannoo ɗum o, ko gacce wonnoo walla ko horaade anndude dame naatirɗe e diŋiri gilli teeru. Kono jooni o hetti ɓoornungal Dunnguru. Ñalawmaaji gadani e duɗal ngal, giɗaaɗo sabu pertal mum fuɗɗiima halfude yoga e almuɓɓe ɓe e dow baawgol mum jaabtaade naamne ceerno o. To duɗe les ko ceerno halfi almuɓɓe. Omo waawnoo waawnude almuude e waɗde ɗum muuyo makko. Ɗo duɗe hakkunde ɗo, seernaaɓe ɓe ina ɓattondiri e almuɓɓe mumen. Kono ɗo e duɗe toowɗe ɗe, almuudo fof ko kañum darantoo hoore mum. Janngooɓe ɓe ngondaaka hay gooto, ko neɗɗo tan waƴetee hoore mum. Giɗaaɗo wayi ko hono paamnooɗo ɗum ni. Won naamndal gootal soominoo e hoore giɗaaɗo. Won naamndal gootal soominoo e hoore giɗaaɗo. naamndal ngam yiɗde anndude walla ko coktirgal ngam udditde damal jokkondiral hakkunde makko e Takko. Nde ceerno maɓɓe jannginoowo ganndal miijo fuɗɗiri naamnde almuɓɓe, giɗaaɗo suuhi junngo. Ceerno, holko waɗi yimɓe ina nannda? Deƴƴere nde juuti, hay gooto jaabaaki. Ceerno artiri naamndal ngal e almuɓɓe ɓe. Holko saabi yimɓe ina nannda? Ko hoddiro, ko jeydigal, ko fartaŋŋe, ko Allah? Almuɓɓe ɓe ina njaltina miijooji mogginiiɗi e mbirniiɗi, kono ɗi jaabuuji ina ŋakki safrude ngoƴa giɗaaɗo. Ceerno ƴefti konngol ngam rokkude miijo mum e naamndal ngal. O wi ina gasa to bannge science eɓe njoganii ɗum jaabowol tabitngol to bannge witto, kono e ganndal miijo luggo ngal ngonɗen e dow mum, Ceerno ina fuɗɗo safrude ngoƴa giɗaaɗo tan haa liital wutti. O heɓi o wi eɗen mbaawi yowde ɗo naamndal ngal haa yontere faande, tawde sahaa o heedi. Almuɓɓe ɓe njalti ina mbakki kartaaɓe mumen. E damal he woodi paliiɗo giɗaaɗo. No faluri ni giɗaaɗo, suko wayno gidaaɗo ni. O wakliti, suko o weeɗi mo ɓataake. Oɗo ɓataake alaa innde, ina winnda e dow ɓataake o, tinno hoto janngu haa njettoɗaa galle mon. Janngooɓe ɓe carondiri, ina cumbana ñalɗi ɗi. Moni fof koko lelnuno eɓɓo mum, fayi ɗum e ñalɗi ɗi njanngetaake. Giɗaaɗo ina taaɓo ngam humpitaade ko soomi e o ɓataake. Hakkunde école o e galle maɓɓe, o wayi e giɗaaɗo ko hono ɗanngal goɗɗungal ni. Suko o ina aadorinoo so yettiima salmina koreeji galle o, ɓeen ɓe woppunoo pinaani e woɗɓe ɓe tawi ina naati. E oon ñalawma, giɗaaɗo fukki kartaabal mum, ajiima dow leeso wonngo e nder suudu sukaaɓe. O ajji, o ɓorti paɗe. Becce ɗe ina pawi e dow leeso, koyɗe ɗe ina ñippi e leydi. O udditi ɓataake. Ɗum noon ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Ƴeewen ko soomi e o ɓataake mo Takko Tokosel winndi giɗaaɗo. Siftinde kadi giɗaaɗo ko suka gorko gimmiiɗo to e gurel Gallo Caajo, garɗo janngude ga e teeru hono Dunguru, fotti ga e Takko Tokosel, haa Allah waɗi ɓe njiɗondiri. Ko ɗum waɗi noon suka debbo o winndi suka gorko on ɗon ɓataake. Kono noon ko ñande wonde wonata so Allah jaɓi, kippiten ɓataake o, njanngen holko winnda heen, mbaawen jokkude yeewtere. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.